agence Thiabibi agence Thiabibi ari safrande on caɗele mon onon yiɗɓe galleji tampere mon gasi so tawi ko galle mahaɗo ha yoɗi ngardi ko ɗum jiɗɗa walla ko logement cohluɗa walla ni jiɗɗa ko terrain leydi moƴƴiri nokku ceniɗo yetto agence Thiabibi haajuma humto ɓerdema ɓuuɓa aɓe jogui koɗorɗe ceniɗe to Tivaouane Peulh e leegal muɗum Almadies 2 Bambilor nokku mo moni foof sohli e oɗo saaha Noto Bayak ɗi nokkuji kala eɓe jogui toon koɗorɗe ceniɗe jaaduɗe e jamanu sa yiɗi ɗum kala jokkodir e agence Thiabibi hani e terrain ji moƴƴi oɗon jiɗi hebde ko ɓuri ɗo labde jokkodire e ɗi numéro ji 33 837 37 61 walla 33 883 03 79 walla 76 390 17 27 so tawi gonɗa ko toon to leydi France jokkodir e oɗo numéro 33 605 88 05 02 agence Thiabibi ko un sponsor leader série mon Zeydi le fils de Khalifa. Agence immobilière Thiabibi hokkata mon série mon Zeydi le fils de Khalifa. Alhamdulillah. Gonɗa doom? Wallahi mawɗo. Ko ñamata hande? Non wallahi ɗum tan yoni. Ah, tan ko ñamata? Wallahi c'est bon. C'est bon ko pulaade? Aɗa ñama c'est bon? Yani sak ma mbaɗɗo kala sande kam ka ñantiɗo machallah. Wona sak temetete on ɗo. Ɓuri kam ñantade. Mino? Ko mbaɗɗum simple tan. Machallah. Mbeɗa wallitma seeɗa. Am borom conférence uji mi yima jagga kamilaji ma tan. A wajoto yimɓe walla? Ah bismillah. Nde comme goñiɗo kam nde wajeede seeɗa. Woto feere mbaɗiɗa kam mi sohla ɗum de. D'accord inchallah. Ya to puɗɗorɗa? Wallahi sowona ka kewɗo jalani no pawa waɗi an? Mi selli. On toon tan jalno? On toon tan. An kam to tawaɗa fof ɗi ƴetti kaɓirɗe maɗa ɓatti so téléphone ma soni tan doga jaaha o dumuna a ñallinani a wallinani te andi yumma kam suusa monot kam jeeyaka tan e cuusalam ni wallahi haali gom waɗe balle a famade mission o
mission boy yonki famde quoi an hande goɗɗo jankoto ɓe mbima ɗum ɗo ɓe mbima ɗum to kala mum jaggaɗa haalal ma ka meɗanande ka famal kadi en tout cas mission ma battonen juuɗe an par ce que mi wanti famde wallahi mi ƴewtinima o ɗum no faɗa tampi hay ɗoygol a natti ɗanade ha no hannirta ni mais fof goppen juuɗe Allah duwaw kam sa lelima ɗano ko a duwonaɗo tan ha timmi saabu noon a huɓɓinani won kam hay saha goto te mi resnimo jomiraɗo te Allah nani yeeso ma nani caggal ma te wonko mbinoma mi winoma ka mbarodi dogata hulata ko muusi ko fof kala ko sohli tebtoto ha tiiɗa te wallahi ma tebto inchallah yonti ala haade ko yonti ɗum tawi mi ɓurɗo addudemi ga bom ko yewtere hakkunde faade men min e ma eyi par ce que joni aɗen sa woni kilifa kadi gona ɓi kilifa won hen gueɗe kadi fotanima wiyaden dardarta ga yimɓe jiida moon ɗum ɗon gañami ɗum tawi somi sino ko sagam wonno tan ƴettu la probléme aɗa heewi noddali ɗum ko woni accu noddali maadi comme jaggoto toon padi mami noddita yaafode sohna Leyla non la probléme eyyi joni mbeɗa haalanno ko ɗum tan sa ƴeewi tan so sinno ko sagam tan hawranno sohnam inchallah no ɓuuri yawirde ni ɓuura fewde no ɓuuri moƴƴirde ni kadi mbeɗirat noon par ce que hunde yonti jaggumi ko yonti kadi won hen gueɗe cahani mi wonan hen eyyi ko ɗum tan taxno kam nodditama ɗo hannde kadi mbeɗa heeɗi hen miijoma no feewi enen zeyd arin ɗo ɓaara mo selli omo selli ɓe zeyd noon mi famani ɗum quoi hande zeyd ala ko yiiɗi sana wiiden resa ɓinguel jaraw sangal aɗani boyo ɗo gonɗe legal ngal to wiyete Leyla o Leyla Sow gandal gawri ko toon no naati on galle kolli Allah gandum de cukalel ngel kam ko ngel nihingel juulɗo ne kay yahani artani koto jooɗi ɗo tan jooɗi kono noon ko ɓawlata e kosam ko tan ɓawlata hen iwdi ndi woni ko moƴƴani babiraɗo te kadi mi sikkani seydi so jinnaɓe mum ma jaab ɓi halifa tan naati galle mandi kat wallahi mi sikkata sabu mi jaɓan mo ɗum wala mo bammo wallahi ko ɗum ɓawle a ñanden bammo ko nangu momi ganduɗa legal ganduɗa juuɗo yaata ɗon ɓirama sed momi ni nawɗam non momi kaso kay ande kam bamum janat o zeyti vraiment nani haala ma kadi ɗum hanɗon wawi haadde min komi debbo komi desteɗo tan kadi debbo ala jiɗɗo ala mo wawi yobde sona biɗo yiɗɗi ɗum par ce que debbo ala sona suudu makko par ce que ana ɓooyi kam wiiɗa yiiɗi kam resde ɗum ɓooyi wona hannde en fof ɗum woni haala ma te mi ƴeewi mi ƴewtiman ɗum vraiment ko gonga e ma vraiment minne ala ko mbawmi yobdema haydara sabu honam ne mbawni leydi rewɓe ne keewi kono garɗa ko ha yam ala mo jiɗɗa sona min alhamdulillah rabbil alamin so tawi ko min tan ala hay probléme goto kono mino fomi haalde jinnaɓam ɓe inchallahu rabbi ɗum watta ko caɗele jarama kadi mi weltima kadi eko jaabiɗa ko holliri kadi gongol tan ka kilifa kadi ka ɓi moƴƴo saabu ɓurani wiye watol bo wiyatamina abo wabi ha eyyi soɗo naata guelle kam ndewe dame ɗe kadi damal ma ko jehnama ma wawa diwde jehnama ma kono noon kadi yo Allah ɓeydu sutura tan no feewi ha ko kala ko jiiloɗen hen kadi Allah rokka en ɗum inchallah rabbi ko ɗum tan no wonno koyɗe men mbeɗa andi hanti mi yiiɗanma ko ñamɗa hay sina ñama e nawra d' accord comme ça hanti ɗum ɗo wen serveur s'il vous plaît aɗa gonno ƴewde joom suudu makko ko sehilam Aissata ce Allah ɗum jogoni tan ko yurminade min kam o ɓiɗɗo gorko ko change mo kam min mi natti famde te noon mi haalnuma ndo resata sehilam gadanol aɗa kanko adi resde ɓe ceeri o arta e makko o meeɗa waade ni kanko kay ko wonade o yummum oɗo Leyla o boni ko wiyete noon debbo bonɗo kam ne bonna gorko wallahi mi faami o tan kono gossaɗo ni min natti tan famde mo jaram ga waɗa yimɓe pertirɓe ga haala ko wela ga en kolli Allah
Allah jeyi ko joom baɗe bawɗe ne wawi Allah change mo yo Allah ittan mo ni yo Allah ittan mo ni to tawɗa fof noon an aɗa ñaama ɓoccoɗe omelette en ga yaren omelette ko mbarude mum tan an ko no opitami aɗa waɗatma muusal firgo no waɗi tew tu fatigue pas de façon ñami déjà façon macuma pofɗa mi horam j'ai min kam mi tampani hannde haade mi yiima tampere mi jippima e jottande mbaɗeɗata kay non j'ai quelques courriers à voir après fofto quoi je suis trop fatigué ni tan ouais. mbeɗa fatma sa fini ngara mbaɗeɗata e wadde Policier, c'est dans l'honneur au service de la loi. Policier, ko adien que nous disons Conga. Servo. Oui, monsieur le commissaire. Bien homme qui holko woni plan o. Comme prévu. Ancien kangɗinɗen o hanga sibu ko kangaɗo ken hangɗin bam pour hebron maximum d'information mi total micro o kaɓɓa ɗum e ma ɓe cikka ka kangaɗo mais a hanga cohluɗa ko information kala ko ɓe kaali amin keɓa ɗum ɗo e pc he s'il te plaît je compte sur toi a heɓata hen ko mettuma sall jaɓi inchallah ay puulji ay sa yi matam pom matam ɗo sa rewi ɗon jowa wur soogi sa rewi wur soogi ya dahar matam ɗum waɗi pom kono sa yi a matam defti ari sa toon fata njum sa yettima ha njum ɗo njum gamaji sare ay gamaji boy goto tan ɗon hoore nde ko laaɓi ko hoore nde waɗi ndel waɗi ndel ei boyo yerno ko ji boyo ko boyo ay o yini ko ji kono ay boyo dante kanko e tijanan ko miñiraɓe kono tijanan may koye oto kono so ay sa ummimo gamajare jaa halwar nokku Cheikh Oumar Foutiyou Tall koddaɗo way seli wat siré samba dembali moutar dorko halwar galle Allah guiɗo Allah kono subagalaw jo wuruɗake hoore almas seli Bada tamper, bada urul lagi, bada tamper, kafe, mungkin kafe, nyaman, hid, kafe. Kafe do tum mirimen. Kau ni tu, kafe, muro biar. Kayak anak ganyo jambur. Kau kamu rapom? Naka fa nam si mo kaf. Arjol. Indi TV, agence immobilière caabi bi hokkanno on série mon Zeydi le fils de Khalifa. agence caabi bi ari safrande on caɗele mon onon yiɗɓe galleji tampere mon gasi so tawi ko galle mahaɗo ha yooɗi gardi ko ɗum jiɗɗa walla ko logement cohluɗa walla ni jiɗɗa ko terrain leydi moƴƴiri nokku ceniɗo yetto agence caabi bi haajuma humto ɓerdema ɓuuɓa aɓe jogui koɗorɗe ceniɗe to Tivaouane Peulh e leegal muɗum Almadies 2 Bambilor nokku mo moni fof sohli e oɗo saaha noto bayah ɗi nokkuji kala eɓe jogui toon koɗorɗe ceniɗe jaaduɗe e jamanu sa yiɗi ɗum kala jokkodir e agence caabi bi
hani e terrain ji moƴƴi oɗon jiɗi hebde ko ɓuri ɗo labde jokkondire e ɗi numéro ji 33 837 37 61 walla 33 883 03 79 walla 76 390 17 27 so tawi gonɗa ko toon to leydi France jokkodir e oɗo numéro 33 605 88 05 02 agence Thiaby Bi ko un sponsor leader série mon Zeydi le fils de Khalifa.